eden salmina on kala ko wondon men e daride do ka QTV men addana on kibaruji din e pular ko mi musiddo mon Ibrahima Balde jodani on do hande kadi ndedo nyalande addangol on dido kibaruji e odo wattu e hore kibaruji din on nana e laamu Gambia e leybe mburabe ande Ministry of Petroleum de ko kambe jonnondiri juude e burabe ande Petronu fiyugol ko andora dum woni de nebbandan hebuden ko leydi Gambia do dan haradan jasama ha joni de musibere ko leydi Gambia do jurama ko burande International Day of Peace dum do de tobbere nde ando ko nemme barori ko dum woni settugol jam fi enen fo wawen hodude jam gila ko anda ko burande nafa quick cash transfer dum do de gila dennade yonte lewru yawtundude laamu Gambia ngun el burande National Nutrition Agency nana kambe himbe mabbe de odo wattude hibe don ka URR fi yugolde be tabintini odo nafa quick cash mo andura hibe namo transfer musibe ko dum don wonno hore kibaruji din joni en nata ka kibaruji ko mi musido mon Ibrahima Balde jodani on do hande kadi laamu Gambia ngun be jonnondiri juude be burabe andirede Ministry of Petroleum fitu yugolde be tabintina ko anduda ko dum don woni jasugol ko andura dum woni nebbandan andura ko den hebuden ko leydi Gambia do dum do non be wadi yeso fi dum bura andrede de Petronude be do ko himbe be andura hakkil mabbe de no andi ko andura ko dum woni jasugol wono nebbangen e ko yaari non dum do de duubi capantati de be signé sengo ko andura ko dum woni jasugol dum non kono non no way wasita kadi de hollirama e sengo ko andura peccede andura ko den laamu ngun hendoto e peccede andura ko den don odo oil nur foti hendade de be holli peccede andura ko den Petronu foti hendade dum do de halnaka be do journalist be kono non ko buri moƴƴude odo wattude be wi kambe ko buri jogade nafa e mabbe ko yugolde ko andura ko dum woni ko fota jasede kon hara jasama ha pari non kadi be wi ko moƴƴanta leydi Gambia ndin tanon be wi dum do de ko hunde ne andurade be burabe ande Petronude gira be itti ko andura ko dum wodi African Petroleum Contract dem duubi tati bawo ko dum do woni hunde ne andurade be wi no moƴƴani Gambia tanon be wi dum do de ko hunde ne anduda wawa en nafude gilabe signi ko andura dum woni ndido kaydiri hakkunde Petronu e Ministry of Petroleum dem mo andura be namo Petroleum Minister de Fafa Sanyang o wi odo A4 license petroleum exploration dem o holliri de o wi dum do de ko kambe Petronude jonnondiri juude tenon be wi dum do de ko hunde nde andurade gasa e nder duubi tati de tenon be wi ko hunde nde andura kadi de Petronu hakkunde mabbe Gambia de ko wonno ton kon e sengo ko andura ko dum be foti toppitade de be dum do de ko hunde nde andura fo wadama e on non dula burado andirede de International Center for Settlement of Investment Dispute dum woni be jogiti be sengo ko andura ko dum woni de haalaji cewdi di andura ko din nati hakkunde himbe de dum do ko hunde ne andurade be dum do fo toppitama o mando e be namo Attorney General kanyum e Minister of Justice de Dawda A Jallow o holliri weltare makko de fiyugol be burabe andirede de international law firm be do de ko yimbe be andura dem ndigo hakkil mabbe no towi e sengo ko andura ko dum woni ko andura dum woni luwa dem e be do de ko yimbe be andura dem o holliri de o ministra yi kanko e omburado ande Idi Fall be do de ko yimbe be andura de be fo be wakkili fi jogitagol dum non tenon no way wasitayde e sengo ko andura ko dum woni yewtereji de hay ko bura andrede African Petroleum o halani be burabe andirede de tarika on bura andirede Petronu o halani be tarika on seda o mando ay be no chairman of Petronu Ais Alhumuze inde ko andura ko dum woni mojobere mabbe ne bura andirede company dengal angalede o wide dum do ko hunde ne andurade wonay tarika dem tanon kadi de hibe jogi jikke be wawa gollude de leydi Gambia dem e nder duubi capantati arori e hitande 2006 Gambia e nder 2006 Gambia de no way wasitade be jonnide lansinde e himbe be andurade be nabe African Petroleum fitu yi ko andura ko dum woni block 1 e block A1 kanyum e block A4 de hara dum do de ko hunde nde andudade
ngabe wawa dum do jasude kono non dum do de hitane 2014 de dum do woni hunde nde anduda de ittama tenon be wi dum do ko hunde nde anduda ko dum wadi be anduda kambe woni odo company de be jetti ko anduda ko dum woni be nawi leydi Gambia nin e sengo luwade tenon dum do ko hunde nde anduda kadi de jaride mbudi buydi anduda ko din non be samani leydi Gambia nin odo wattude ko anduda ko dum do woni hakkunde be burabe andirede jaso bende be do de odo wattude be itti dum do ko anduda dum wonno hakkunde mabbe luwande no dum do de joni kono non be wowlani ko anduda ko dum be yewti fi yugol de hakkunde mabbe honno moƴƴitiri kadi de te non kadi be haldani himbe bende sartaji di andu ko dimbe wallini hakkunde mabbe be burabe ande petrol nude fi yugol de dan do nebban wondan ko leydi Gambia do de fi yede be jasi dum do de ende dubi capantati ko arata o mandurade hibennamo minister of petroleum de o holliri o jonniri kankari kongol makko fi yugol ko anduda ko dum woni de o nodda ko bura andirede press conference fi yugol de o yewtani journaliste en ko anduda ko dum non de be signe te non kadi ko dum non be yewti e ko anduda dum woni jasugol dan do nebban musibe kibaruji din leydi Gambia tawama de e ko anduda ko dum woni juuragol jamde dum do ko hunde nde anduda ko fitun tabbintina jam e nder aduna on de Gambia kadi tawama e leydi ndi anduda tawama e juuragol dum do de ko hunde nde anduda toɓɓere nde anduda ko ɗon ɓe baari ɓura andere shaping peace together ɗum ɗon sanani ɗum ko ɗum woni settugol jamon hara enen fof en wona hen ko ɓura andere UN General Assembly de ɗum ɗo ko hunde nde anduɗa de ɓe ƴettinde ɗo ñalande fi yiwgol de e sengo tabintingol jamde lerji noga e nayde e ɗum ɗo ko fitu yiwgol de jammon hara kadi de tabiti ko aduna ɗo de ko ɓura andede International Day of Peace de maɗum World Peace de ɗum ɗo de ko hitande juuretede de septembre noga e go'o de fiyede jam kañum e kayralde tabiti hakkunde himɓe leɗele kañum e himɓe ɓe anduɗa de ko ɓen ɗon nafinirta ɗum ɗum ɗo de ko hunde nde anduɗa ko fitun andintingol en jammon no jogui nafa te noon kadi de e sengo ko anduɗa ko ɗum woni haareji waɗoɗi de fitun yiyede ko anduɗa ɗum en wawa yiide honno wawen ɗum ɗo fof accirde juuragol nde ɗo ñalande mawɗa ɓenamo national coordinator of WANEP Gambia ɓuraɗo andede Salama Ndiaye o wiide ɗum ɗo ko hunde nde anduɗa de ko hunde joguinde nafa fi yiwgol de e nder tarikaji men fi wawen yiwde de en tabintini jam te noon o wi ɗum ɗo ko hunde nde anduɗa de e jam on fi yo waw wonde de ko matun yiyende fo hara tawama hende te noon kadi o wiide ɗum ɗo ko hunde nde anduɗa kadi e sengo haareji e sengo keneji kadi ɗum ɗo de ko hunde nde anduɗa no addude haareji de e nder leydi ndin oɗo de o holliri kadi de ɗum ɗo ko hunde nde anduɗa fof no foti ɗum ɗo tabintinde hara enen fof en wawa e hoɗude e jaam te noon kadi yiyen kadi de en wawi jangguinde hoore men te noon kadi wawen noddude himɓe ɓen e jaam ha paari ko yewti ɗon kadi de on mando e ɓennamo Miss Sarafine Wakana de mando kanko woni UN resident coordinator leydi Gambia ɗo de kanko joɗani mojoɓere UN ɗen ko leydi Gambia o wi de oɗo ñaw coronavirus de o wi ɗum ɗo de ko gaño himɓe ɓen de o wi oɗo wattude aduna on fof no tampi saabu oɗo ñaw coronavirus de ten o wi oɗo ñaw coronavirus waɗi piiji ɓuyi boneji ɓuyi e sengo hippade rewɓe ɓen te noon kadi e ko anduɗa e ɓenna ɗum physical violence ɗum ɗo fof ko hunde nde anduɗade tampini himɓe ɓen kono noon o wiide yoɓe wakkilo moƴƴa fitun jamon hara tabiti fi fof mandoɗa ɓennamo vice president of the Gambia Dr. Aissatou Touré o wi ɗum ɗo de ko hunde nde anduɗa wona ko anduɗa ko fi politique de ko leydi Gambia kono noon o wiide laamu Gambia ngunde wakkilo to moƴƴa fi yiyede jam kayral kañum e ko ɓura ande démocratic dispensation de ko leydi Gambia ɗo de hara ɗum ɗo de wawi tabutude o wi coronavirus on de o wi ɗum ɗo jangguini yimɓe ɓen de honno waweten wonirde de e sengo ko anduɗa ko ɗum woni e nder oɗo aduna te noon o wiide nde ɗo hitande de toɓɓere nde anduɗa ko nden ɓe ɓaroɗi de o wi ɗum ɗo de jangguini yimɓe ɓen buyɗe e sengo ko anduɗa ko ɗum woni settugol jamon fi enen fof wawen wonde hoɗen e dow jam ɓay ko jam woni hunde nde anduɗa de si tawi ala dula tun hay goto wawata toon wonde ko ɗum ɗo woni ñalande nde anduɗa juurama e aduna on noga e go'o lewru septembre musidɓe kibaruji ɗin ha joni de
laamu Gambia ngu gila ɓe darni ko ɓura andirede de nafa quick transfer de ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa fi wallitagol himɓe ɓen de e oɗo wattu ko annduɗa de koye wattu sattende de fi yiyede gurdam ɗam hara kadi weɓaniɓe de nafa quick cash transfer project ɗum ɗo de ko hunde nde annduɗa ɓe wiide wallitoto e sengo ko annduɗa ko ɗum woni de ko yehi ha guluji tati ha guluji capanɗe jeetati kañum e tati kadi de e himɓe ɓe annduɗa de no hoɗi e nder leydi ndin de ɗum ɗo de dulaji capan tati ɓura andre district across the country de ko leydi Gambia ɗo de million ji capan tati e go'o dollar ko annduɗa de ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa ɓuraɓe andre World Bank Gambia de ko kamɓe de waɗi ɗum ɗo fi wallitagol himɓe ɓen ɓe wiide ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa de wawa wallitade e oɗo wattu mo annduɗa heɗen e mum gila ɓe dennayno ɗum ɗo de ɓen ɓe annduɗa kamɓe woni hoore ɓen de ɓe yehi darogol ɗin ɗon dulaji ɓuraɗa ndere kañuɓe Sabi Fas Badiong Kumbija Baniko Kekoro e nder base de Abdoulaziz Cissé mo annduɗa kanko woni programme manager de e head of social behavior kañum e change communication strategy de oɗo de o wiide ɓe yehi dulaji buyɗe fi darugol ɗum ɗo de kono o wiide ɓe wawata yahude e dulaji ɗin fof te noon ɓe wi kadi ɓe ala nombaji himɓe ɓen fof fi yugolde ɓe wawa ɓe noddutude o holliri de ɓe ala ko annduɗa ko ɗum woni bagage uji ɗi annduɗa ɓe wawi yahude ɗiɗo dulaji fof fi yugolde ɓe wawa yiwde ɓeɗo himɓe fof de kono noon ɓe wakkilade o wiide no wawi wasita e oɗo wattude hiɓe darude ko annduɗa ko ɗum woni dulaji ɗi annduɗa ko yehi ham woɗɗa ko ɓuuri kilométre ji 5 fi yiyede ko honno ɗum ɗo wawata yarude fi wallitoɓen noon de Seni Camara mo annduɗa kanko ko Department of Social Welfare o yuride o wiide ɗum ɗo woni folode e sengo ko annduɗa ko ɗum woni galleji ɗin ɓe wi ɓeɗo de ko yehi ha wulure 100 de ɓeɗo ko ɗum ɗo heɓata o wi ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa de e sengo ko annduɗa ko ɗum ɓe yoɓata ɓe de ɓe wi ɗum ɗo ko lewru te noon ɓe wi kadi neɗɗo kala heɓay ko annduɗa ko ɗum woni guluji tati e nder ko lebbi ɗiɗi o wi e nder lewru aron ɗum kadi de o wi neɗɗo kala heɓay ko annduɗa ko ɗum woni wulure e $5 lewru kala te noon ɓe holliride te ɗum ɗo de ko nogay e nder dulaji capantati de ɗum woni galleji capantati de ɓe ɗum ɗo de ko hunde nde annduɗa kontinay e nder lebbi 6 Sadio Danso mo annduɗa kanko o nafitorike ɗum ɗo de ko kañuɓe o yiwride o wi ɗum ɗo de wawa mo wallitade oɗo wattude fi yiyede sattene nde annduɗa ko nden noon coronavirus waɗanimo de fi yiyede ɗum ɗo wawi mo wallitade weɓinanamo piiji goɗɗi ɗum ɗo de ko hunde nde annduɗa de gila ɓe dennayno ɗum ɗo de lewru yawtudude on mo annduɗa e ɓennamo vice président on o holliri oɗon nafa programme de ɓe ɗum ɗo ko fitum wallitagol de himɓe ɓe annduɗa no hoɗi e dulaji ɗi annduɗa de no sattiyade te no woɗɗi kadi de te noon o wiide ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa ɓe suɓoto dulaji fi yiyede wallitike ɓe gurdam maɓɓe ɗen ɓe ɗum ɗo de ko hunde nde annduɗa de ɓe wallitode e sengo ko annduɗa kadi de e caɗele kañum e basal ko leydi Gambia ɗo ɗen fi yiyede ɗum ɗo ɓe haɓike ɗum ɗo de hiɓe jogui dulaji noɓe suɓitirto hiɓe jogui noɓe suɓorto ɗum ɗo de e sengo ko annduɗa ko ɗum woni keɓalde no himɓe ɓe ɓurdiri noon keɓal ko noon ɓe wawata wallitorade ɓeɗo kadi himɓe ɓe annduɗa de oɗo wattu hiɓe tampi moƴƴa musidɓe kibaruji ɗin ɓen ɓuraɓe andire Truth Reconciliation and Reparation Commission de ɓeɗo de ɓe wi kamɓe kadi de ɓe tawide yoɓe paru moƴƴa de ɓe haɓɓa keeci maɓɓe ɓe para kadi ɓe fuɗɗito golle ɗe annduɗa ko ɗen ɓe waɗayno ɗum woni de seeɗe ɓen ara de wowla ko annduɗa ko ɗum noon fotano wowlede ko annduɗa ko ɗum wannode ko yawtide te noon kadi ɓe darino e oɗo wattude saabu oɗo ñaw coronavirus te noon ɓe holliri kadi de ɓe ɓeyday ko annduɗa ko ɗum ɗon woni de golle maɓɓe ɗen de no foti yahude ha ɓura ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ɗi annduɗa ko ɗin ɗon ɓe signino ɓe continue ɓe wiide ko ɓura andirede public hearing ɓe wi ɗum ɗo de ko hunde nde annduɗa de ko e lewru August darnanode fi yiyede ko annduɗa oɗo coronavirus waɗi ɗum ɗo ɗen ɓe annduɗa ko kamɓe woni hoore ɓen toon de ɓe holliride e oɗo wattu ko matum ɓe fuɗɗito golle maɓɓe ɗen kadi de te ɗon ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa kadi hiɓe watta yili moƴƴe ko annduɗa ko ɗum woni oɗo ñaw coronavirus o manda eɓe no executive secretary of TRRC Dr. Baba Galle Diallo o wi ɗum ɗo de ko hunde nde annduɗa de
darnamare kono noon TRRC de waɗayno golleji mum ɗi annduɗade ko golleji jogoyiɗi nafa leyde hay si tawi oɗo wattude hiɓe darni golle maɓɓe ɗen taw kono kamɓe wattu kala eɓe yaade golle gila yewtanamo kadi de ko honde tuma fuɗoto Dr. Babagal Diallo o continue o wi commission non de o wi commission non de continue ko ando ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen e ɓen ɓe annduɗa kamɓe woni ex président Yaya Jammeh HIV treatment ɓe annduɗa ɗen hiɓe joguino sidade ha Yaya Jammeh wi ñawda e ɓeɗen o wi ɗum ɗon nden ɓe continue on tuma si ɓe yahoya ɗon ka NIA ha par ɓe yaha kadi ko ɓuura andirede judiciaire ɗum woni luwaji ɗin ɗum ɗo de ɓe artitoya ko annduɗa kadi ɗum woni jongolaji ɗin e piji buyɓe memata te ɗon anniye maɓɓe ko wonnode fiye ko annduɗa ko ɗum woni oɗo ko ɓuura andirede public hearing ɗen ɓe fi ɓe wawa ɗum ɗo darnude de e octobre 2020 kono noon no wawi wasitade e ko annduɗa ko ɗum woni ko darna kon tawde fi oɗo ñaw coronavirus ɓe wiide ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa ko matum ɓe yiyade golle maɓɓe ɗen wawata gasude ɗen e nde ɗo hitande to eɓe darnude ko annduɗa ko ɗum woni de e yewtere maɓɓe nden nde ko ɓuura andre August 4 ɗen ɓe annduɗa kamɓe woni commission on de ɓe hendike ko annduɗa ɗum woni seedeɓe temeɗiɗo noga e capanɗe jeego kañum e go'o ɗen te noon ɓe wiide ɗum ɗo de temedere kañum e capanɗe jeenayo e joyde ɓeɗo de ko temere capanɗe jeenayo e jooɗe te noon kadi ɓe holliri kadi de ɓe annduɗa ko kamɓe on capanɗe jeegode ɓeɗo fof ko rewɓe ɓe annduɗa ɓe ari tawede fi hollira seedeyagal maɓɓe ɗon ka TRRC ɓe continue kadi de e nder ɓeɗo temeɗɗiɗo capanɗe jeego e go'o ɗen temere capanɗe jeego e jeegode ɓe wi ɓeɗo de ko himɓe ɓe annduɗaɗe ko tampinaɓe capanɗe jeenayo e jeegode ɓeɗo ko himɓe ɓe annduɗaɗen ɓe arude fiyugolde ɓe wawa yiwde boneji ɗi annduɗa ɓe waɗiɗi fiyugolde ɓe wawi yiide himɓe ɓen ɓe haalniɓe boneji ɗi annduɗa ko ɗin kamɓe ɓe waɗiɗe ɓe holliri kadi ɗe e nder noga e jooɗe ɓeɗo de ko himɓe ɓe annduɗa ɗen ko himɓe arɓe fiyugolde ɓe yewtaniɓe sengo ko annduɗa ɗum woni vidéo ji ɗe hara ɗum ɗo koye vidéo ɓe yiyata ɓen ɓeɗo de ko himɓe noga e jooɗe himɓe yewtiraɓe e vidéo ɓe continue kadi de ɓe holliri kadi e sengo ko annduɗa ko ɗum woni de seedeɓe kadi ari toon ka TRRC ɓe annduɗa ɓeɗo ko yewtanɓe TRRC on e vidéo ji te noon kadi woɓɓe maɓɓe kadi no toon de ɓeɗo de ko himɓe ɓe annduɗa ɓe yiiɗa ɓe yalta himɓe ɓen yiyaɓe ɗum ɗo fof waɗi ɗon ka TRRC musidɓe kibaruji ɗin ha joni de sengo ko annduɗa ko ɗum ɗon woni damal cellal men ngal de ɓen ɓe annduɗa ko kamɓe woni Ministry of Health ɓe heeɓi ballal mawgal ngal annduɗa ɗen ɓe ɗum ɗon iwrika ɓe ɓuraɓe ende Kercherno Community Development Association for Community Health ɗum ɗo de ko fi wallitagol ɗen loptan maɓɓe on de ɗon ka Kercherno Village Kercherno ɗum ɗo de ko opa ñoomi woni de North Bank Region te noon ɓe wiide ɗum ɗo ko hunde nde annduɗa ɗen ɗon ka health centre ɗen ɗum won loptan maɓɓe on de ɓe wi ko yehi ha himɓe guluji capanɗe jeeɗiɗo himɓe de hoɗi e oɗo dulaɗe e nder ñoomi ɓeɗo fof ko himɓe ɓe annduɗa ɗen ɓe ara e oɗo loptan ɗen noon ɓe wiide bagage uji ɗi annduɗa ko ɗin ɗon jonnira toon no wawi wasitay ko bagage uji loptande e ko yaari noon e ɓorneteɗi fi yiyede wawi wallitade ɓe golloɓe toon gila ɓe hendotono ɗiɗo bagage uji ɗe e inde Ministry of Health ɗon ɓuraɗo andirede Jibril Diadio mo annduɗa kanko on Director of Planning kañum information o wi ɗiɗo bagage uji ɗe wawa ɓe wallitade ɗum e sengo cellal ngal ɓuraɗo andirede President of Kercherno Community Development Association Ibrahima Diallo o wi oɗo association de no wallitotonode e sengo ko annduɗa ko ɗum ɗon woni cellal ngal kono noon de o wi e sengo jande nden kadi e remeteri ndin fof de ɓe wawa darade hen mo annduɗa ko kanko woni nurse in charge of Kercherno Health Centre de Amadou Diallo o wi de ɗum ɗo de ko hunde nde annduɗa nde oɗo lopitan ko dula moƴƴo daride te noon de e sengo ko annduɗa ko ɗum woni wallitagol himɓe ɓen e ɓe himɓe hoɗuɓe takko oɗo lopitan de ɗum ɗo fof ko hunde nde annduɗa lopitan on waɗay e oɗo wattude ɓe continue de ɓe holliri de fitum wallitagol loptan on e oɗo wattu manduɗa hiɗen e munde wattu coronavirus wattu sattende fi loptan on wawa heɓude bagage uji ko wallitomo de ɓe wi ɗum ɗo de wawa e wadde ha kamɓe golloɓe ton ɓen a yiyay kamɓe kadi golle maɓɓe ɗen wawa ɓe weeɓande
musidɓe on jarama ko wonnoɗon e darude kibaruji ɗin ɗo e pular komin musidɗo mon Ibrahima Balde joɗanino on ɗo. Allah en nanu jam yiyen jam heɓen jam Allah danda en kata e kasara. Wassalam ha e jamanu goɗɗo.